Barkeji sermele delfo e barkeji almugurgunas nga barkeji sermele delfo e barkeji almugurgunas amin calminoni inde amin manoni jettode sadi golludnede netare no kewɗen wiide hakkunde men e Windere TV e kala subaka ko yaade e nder dakaji ƴewde ko fine dakaji caggal juulal subaka ɗo noon eɗen e Daka mo Lobali bandiraɓe garɗen ko Daka Lobali kuccodirɗen koye gorko ene wiye Ceerno Amadou Tijani Diop tawi jeeya ko toon to Lobali ko kanko garɗen yewtidde ko fate banggue gurdam Daka Lobali kono noon kadi ko suka kadi piɗɗitiɗo ko ganduɗo kadi ko aduna o yahata maw yewtan hen renndo ngo o sifono ɗumen o haalana ɗumen nafoje e ɓuure gonde e Daka. bandiraɓe julɓe min calmini moon min calmini dendagal fuutankagal foof min calmini Daka min calmini Lobali tomin jibinaɗo min calmini kadi worbere e makkaji ɗon no ganduɗa ko ɗon min janggi ɗo min ɓaari Qur'ana min calmini Tiwawon ɗo min janggi Sharia galle Ceerno Ahmed Tidiane Tall min calmini Ceerno Oumar Seydou Koumé min beltima min calmini kadi Ceerno Issa alhamdulillahi rabbil alamina a namdima namdal mawgal a namdima namdal ngal ganduɗa so en baaliɗo sikka ala en mbawa jabade ngal kono noon ma en gaddu hen fodde ko mbawɗen hayso tawi udumere wona lomto bafal ko adi foof Daka ko nokku alliyankewo mo ganduɗa ko Ceerno Mouhamadou Saïdou Ba fuɗɗi ɗum gorko mo ganduɗa jibina ko toon to Néré e rewi e juuɗe moƴƴuɓe e rewi e seremɓe e rewi e jiyaɓe Allah e rewi e gorko mo ganduɗa ko ceerno enen mbiyatamo borom Juhurul Bachari woni Cheikh Moussa Camara immi toon rewi Guijulon to ceerno Yerbal immi toon rewi Cilon to ceerno Hamme Baba Talla ha ari Madina Seydal Hadji Ali ɗum ngol lawol so en dewi ngol juutat en jettata to jiɗɗen yettade ɗo kono fala budda tan jofanade rendo ngo e jofanade bandiraɓe hunde seeɗa wooda ko janguɗen hen holko woni Daka gonɗen ɗo koye Daka Ceerno Alhassane Diop jinnaɗam kankone omo jogui responsabilité mawɗo e dental Daka he ɗum saabi ceerno o rokkimo Daka makko hoore makko te ɗum hewani yiyede wuuro woto jogade Dakaji ɗiɗi ɗo ko Daka Lobali kono Daka Lobali o ina woodi Daka Lobali spécial oɗo noon ko Daka Lobali kono ko inde Ceerno Alhassane Diop jotodiral makko e seremɓe ɓe eɗen ñaago Allah kankone yo Allah junnu balɗe ɗe moƴƴina battane ɗe Ceerno Issa Daka ko lunde alliyankewe yo yimɓeɓe nangir ɗum no ɗum wayni mbasa nangirde ɗum no yimɓeɓe mbayni holno ɗum wayi ko hunde alliyankewal ngal ganduɗa ko Allah fuɗɗi ɗum woni sababu puɗɗugol muɗum kono Allah tabaraka wa taala noon e rewni ɗum e gorko biyeteɗo Mouhamadou Siraje Saïd Mouhamadou Saïdou Ba jibinɗo ceerno men Ceerno Ahmed Tidiane Ba il est le fondateur de Daka Madina Gounass 1935 ha ɓe mbi ko 34 ɓe mbi ala ko 1936 kono no wawi wade hen fof kam kañum e ceernajo gonɗo ɗo hande o guiƴƴi ko woni sababu muɗum noon ko tamde neɗɗo neede neɗɗo wadde neɗɗo éducation mo ganduɗa to janggo so ruttima to cuuɗi men to o dañata caɗele gurdam wondude e neɗɗo fitta ndu tame sahwo o itte nde won noon so aɗa teski Allah tabaraka wa taala so felliti moƴƴude e ma tan woppete teela woni hamma hoore makko so a teski nelaɗo Allah sallllahu alayhi wa sallam nde Allah yiɗi ittude needi mum nde yiɗi e zaati mum waɗa e makko gila omo woni e nder reedu yummakko bammakko sanki yummakko rondimo omo yaara duuɓi jeeɗiɗi wa amu arbaatin aw sittatin ɓe mbi ko jeegom ɓe mbi ko nayyi haala kat yummakko sanki to abba nokkude wiye abba o rutti to mamakko o wonde mum duuɓi jeetati sanki o wonde joom suudu makko Hadija ha nelal ngal ari on yeehi malikaji mbaɗi Allah boto wa qalal amlaku rabbal halqi sayyidina a yabqa nabiyuka ma duudan min yutum min noon Cheikh Seydil Hadji Malick Sy e mbi Allah pourquoi aɗa woppa annabi ma guiɗo ma sehil ma omo wuura e alyatimagal qalala innini la sakka hafizuhu wa rabbuhu wa awnuhu
Allah wi sikki ala ko min netamo ko min rentamo kadi ko min teddintamo nde kanko annabi sallallahu alaihi wasallam o wasino Allah nehi kam moƴƴini nedam ceernajo on nde yiɗi wallude en e moƴƴere wane nani o waɗani en ko wayni o waɗani en daka yo en ngar ko maayo yo en ngar lootoɗen hen goto min fof kala bakkutuji ɗi joguino laaɓa e ɗin bakkutuji kono noon ceerno Kume fala budde yimɓe ɓe paama neɗɗo ne wawi wonde jannguɗo tubankore to Allah rokkanimo woni e pinal to Allah rokkanimo woni expérience kanko ceernajo o won alliyanke ha paari Allah rokkimo gandal wadde ɗum ɗo kerriye ɗum ɗo ko neɗɗo faggitto ɗum e hoore mum wonta o ko tardema tan janngo e janngo neɗɗo ne wawi jooɗade to ina huccite e télé to ko ceerno Oumar waɗi ɗum kerriye neɗɗo fala budde ko jol fu mbiyata ko daŋay gum sa bopp ceernajo o noon avant tout defa gum boppam de o gonɗini Allah ha paari o gonɗini hunde dans la vie rien n'est hasard tout est possible hay annabi sallallahu alayhi wa sallam nde o nelande so wonano e tidde e gonɗinde ɗum ɗo immi koto Allah o yolban par ce que muusi metti ceernajo kañum noon muusi metti kono o ari omo yaha omo doga nguleyki mum e tampere mum ha o yetti oɗon nokku kilométre aji 10 hakkude mum e Madina ceerno ɗum ɗo wona hasard o waɗi ɗum ɗo kerriye sa woni wittiyanke seeɗa aɗa ƴeewa gurdam makko a tawat gandal ngal e waliyagal ngal haqqilantagal ngal ɓurɗum doole nane mboɗo haala e gurdam makko nde kuura ari Madina nde ƴeewa ngoɗo miijo e oɗo geste mo waɗi nde galle o waɗa installé kuura ha paari ɓe guitti compteur ɓe mbaddama galle o wari o namdi ceerno Mouhamadoul Mansour o wi ɗum ɗo holko woni ceerno Mansour wi ɗum ɗo ko compteur o wi compteur ne woni holɗum ceerno Mansour wi kala ko mbaɗɗen consommé kala ko ñamɗen kuura e galle he ko ɗo yaltata o wi galle o foof o wi galle o foof o wi ha to rewɓe to o wi foof kala ko mbaɗɗen consommé kala ko ñamɗen kuura ko ɗo yaltata ko ɗo marka o jooɗi ko juuti seeɗa o deƴƴi o wi iskey o wi ƴeew tan neɗɗo wawi wadde kerriye kala ko ɗum ɗo gollanma yalta ɗo saaha Allah o wi kala ko golluɗen janggo yawmal qiyamata goto min fof ina jogui compteur Allah ɓoɗɗat tan yalta o wi ɗum ɗo ɓe guitti ɗum koto Allah ɗum wiyete ko hikma woman yutil hikma faqad utiya hayran kasiran wa ma yazakkaru illa ulil albab so Allah rokkima ko wiyete hikma ko soko français jangguɗa ɗum yaltan hen hikma o yaltan hen a ittat hunde haqqille ma ko aɗa hutoro ko yimɓeɓe ko ina jeeɓirma ɗum to kadi pawɗa ɗum koye sharia pawɗa ɗum koye lawol Allah ceernajo ko ɗam gurnam o wurno ɗum waɗi alhamdulillahi rabbil alamin hande sa naati daha tan no daka o lelurini laabi ɗi no jaltirini no kuura o waɗira hen ndiyam ɗam no waɗira hen to hay hunde hen lorata goɗɗum ɗum a tawan ɗum ɗo ko haqqilantagal waɗi ɗum kerriye ɗum ɗo wona mi fini tan mi waɗi ala ko haqqilantagal e duwuji ɓe mbaɗi ɗum kerriye ha yetti to jettiɗen ɗo joni noon wasata foof mo haqqille mum nangi ɗum ɗo holko addi ɗum ɗo holto ɗum immi no dental ngal yimɓeɓe mbaɗirta comportement laafaji daneji ɗi e kaalaji ɗi no mbaɗirmi kaalam danewa kani ɗum ɗo o yi ɗum ko cilon kanko nde o ari cilon to ceerno Hamme Babatalla kanko ceerno Saïdou ceerno Mouhamadou Saïdou Ba omo yiɗi ɓennude kono omo ronki andude holto fayi on saaha noon almuɓe Cheikh Seydil Hadji Ali ina gimmotono to Madina Cheikh Seydil Hadji Ali ina garanno ɗon jokkure ɗon to cilon o yi ɓen o namdi ɓen holto jeeya ɓe mbi min jeeya ko Madina Seydil Hadji Ali ceernamen wiyete ko Seydil Hadji Ali joni e ɓernde makko noon ceernajo baaɗo fewnirde ni almudo ha yoɗa to Allah so immima to cilon ko oto on ceernajo o fayi o ɗabboya toon Allah o ɗabboya toon almudo ha ndeka so miijoto ɗum ɗo Seydil Hadji Ali fodde duuɓi 5 kala lewru ina wara jawdi walla ngaari waɗa sadaka ceernajo jogorɗo lomtade golle mum ɗe o yo onat heɓɓito ɗum nde won noon ko Cheikh Seydil Hadji Ali kaw ko on fuɗi Daka omo andi wona ɓiyi ceerno aygal alliyankagal omo andi wona tani omo andi ɗum ko almudo makko wawi continue ɗum te almudo suwar omo waɗa duwuji yo Allah addu almudo continue ɗum ceerno ha ande ko almudo o nenga yi almuɓe makko kanko Cheikh Seydil Hadji Ali jole e ɓerdi mum ceernajo bawɗo wadde ni almudo somi immimo ɗo ko toon paami ɗum addi yaadu makko Madina Seydil Hadji Ali
te kadi won correspondant podɗo wadde ceerno ahmadou baro nen to heblo kañum ina waɗa ɗanngal fala budde rewa kawla fala budde ɓe jiidiroya won noon annoraji allah ɗi ko kanji gonduno to hadratul ilahi ko kanji kadi jokkata wondude ɗo e aduna kanji kadi jokkata wondude toon to aljannaji holko saabi bamakko inniro mouhamadou siraji bamakko ɗalatono ko deftere ne wiya dalilul hayrati yi hen inde nde aadani allah noon so jibini ɓiɗɗo gorko ma innir ɗum ndeɗo inde woni sirajan wo muniran nen toon ɗum ma e gartoy hen inchallahu rabbi kaalen histoire nde dabu tonne wonko woni toon joni noon garen tan immademo ɗon to Ganguel faademo ɗon to Guijulon wondudemo e ceerno Yerbal immademo ɗon noon faademo to Thilon nde o yetti to Thilon ɗo wonko kewi ko Thilon ko heewi ceerno won jiyaɗo Allah goto nen Thilon ɗum ma en gartoy hen ko kanko saabi jibinede muɗum to ko bayda ceerno hamme haalani on debbo yo yaah to makko defanamo hirande waɗamo surprise wiyamo ina jogui haaju kono woto haala haaju o kono yo anni haaju o ko dañde ɓiɗɗo kono noon yo duwon ɗum kanko ceerno on saaha o suwa dañtaw hay duuɓi nogas moƴƴi ɗum kewi koto Thilon ɗo kono hakkude makko e ceerno hamme babatalla nde o ari nde o tawi ceerno hamme ko ina jangguina ina itta Dakar ina adda mawɓe fuutankoɓe ina gaddi ceerno hamme yo jangguina Qur'ana kono noon ceerno hamme ina jangguina sans condition sohlani almuɓe hay batte nde won noon ceerno hamme ceerno so ceernajo no yonte so ari haar ceerno hamme ɗo tan darto ceerno hamme babatalla ko jontaɗo ceerno nde o jangguinta nde hay hunde o ɗamina he almudo omo jangguinira Allah tan kanko noon o ari e galle ceerno he o yi ceerno ina jangguina kono so suddima makko ɓe jiiɗi defde coodi leɗɗe ɗum muusimo noon o fin suba tan o wakki jamben makko yiho odde waade makko leɗɗe hedde 11 heures en 10 heures en tan o naati galle o tawi ceerno ina jangguina fecciti hakkude galle o tan o fayro banggue rewɓe to fukkito warde ceerno jangguinanno toon darti daarima ceerno daarima ko juuri ceerno wi eske ceerno wi komi anda ho foti ham galle ma ɓiye tenata huɓɓe joom suudu ma tenata huɓɓe tane tenata huɓɓe ko gonga ay dawol hankingol o jooɗi kadi ha dumunno o yi rewɓe ɓe ne ƴooka o wi ala o watti luɓade saret jaatigi makko o yaha o waɗe hen ndiyam ha heewa o adda galle kanko fuɗɗi ƴoogol kanko fuɗɗi teedol o jooɗi ha ɓooyi seeɗa kadi o fuɗɗi ɗon kees e galle he kees ceerno noon yi hoolede makko e teddugal makko itti bitik waɗi tottimo bitik o yo woni hen koɗo kalten ma en mbaɗo émission goɗɗo jokken hen inchallahu rabbi ɗo e Dakar o gasde ma en kaal gurdam ceerno hano ceerno yettori ɗo e nder Dakar Madina Gounass holno création o ardi holtoɓe gonno nde wonno ɗo Madina wiyeteno ko Madinel ko falo wonno ma en kaaloyi ɗum inchallahu rabbi ceerno Oumar min beltima haga assalamu aleykum wa rahmatullah Daha kadi alhamdulillah rabbil alamin yo Allah newnan en foof onon kadi ceerno alhamdulillah min beltanimon yo Allah newnu foof fandare nde e anniyaji ɗi no ceerno Samassa wiyata ni ko coynanto ɗon hen koye mon e moƴƴere ko yo Allah rokku on ko ɓuuri ɗum e moƴƴere barke annabi sallallahu alaihi wasallam assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu nde wonno kala kada waɗa waɗir Allah o waɗirno ko Allah tawtimo hen wadde o dañi hen Allah hande en jii enen arɓe ɗo ɓe foof e ko wawi addude en ɗo foof ko kanko woni sababu garagal men ɗo no Oumar Dore wi nane ni Daka gueɗe tati Gawsu haalin ɗum wadde sen gari ɗo men tawto Allah men tawɗo faggudu nanɗo ene dañe ɗo gandal ene dañe ɗo wadde kala ko neɗɗo addi ɗo tawi koto moƴƴere ma tawɗo walla tawɗo ko daɗi ɗo eɗen mbiya tan ko Windere TV to caméra to ko Oumar Doro ga e micro ko Issa Amadou Diop ma en jokku yewtidde e bandiraɓe e nder Dakaji so jeeɗo haaji ɗum noon jam to jam ga jam ɗo hakkude Allah waɗan en jam nga barkeji seerande leyɗele fo e barkeji almuɗum wuuro Gounass nga barkeji seerande leyɗele fo e barkeji almuɗum wuuro Gounass